Arrête. Bawal kon madda minya. Konto wonno den de. Ko mi inni. Dalle. Na. Billahi ka ji onde ido. Yone. Madam. Oui. So yimi addo yibe ko fi woto nellu men hande kadi dum ala ton. Wolo woyo wolo face to face. Ala ko be wolan do be nyon kon ta be nyon on jinde be nyon do redi fat ala ko be wolan. Min hali do you want this c'est pas le crier. Atwa ko la la ji. Yes ko go ngoli. Na bawo mabbe. Hey, galle uktindira yewo. Kolum do wol nan dum ko wol do men nan. Abede. Ko wal hali kon. Buri tanginade ko gonga. Mo woni. Mido andi bowale samba ko fenobe. Me ngal do on ko gonga. Mi andi. Jaja binta on hali do piwu ko misikano wonde. Misikana dum do. Na bay dey men. Fi hondum Monsieur Dramé. Ha hande be alala wadan be wadana lantini ko be wadana. Mi don faamude. Mi do teddini on goy. Ono nge jaja marama don wadde langa piiji buy. Kono gonga ko be wiata kon yo Allah accu sab. Ono wonnal de me biski. Kono ante bi ngo ko sikkana non. Hey. Yettu kon yiruda gite ma nani. O nani ka noppi. Hey, galle. Min nago ya tanya. Min nago ya tanya. Kono ko nani ka noppi ma ko. Jaja binta. Yeyo ahon ko be do hala ma. Jaja binta ide fu. Jaja binta. Inanen kapi. Ha hande mi feni hore ma jodo akemia donc hola kila ni jaaje ma hola kila akemia holola mila andi ono jaaje ma ko no getirdo lanka der galle ga me gonga ko be ko juuti la ko mi nyanga ga bappa ya yato hey petit be no watti en do enen ko en gaddi surtout non an be wattu ma ska nagge a fami hande kadi non eskoro yagal fus ala ton mo watti en escuro en holle mona en escuro na fi yagal la va tirer les personnes devant tout le monde do yargo ti dio in fa ayari atta be wala na jala do ko woli bawari andi na chorti kede e ko de yango e ba ko bay ti do aporo wala ina de atta wori ya pa de fenande atta jadi wallahi so Dramé na kele me discours onta si ko fi monno hakko mo ngondi do no do hande mi ronki okay na kunen ko fi be gollobe mon do andi soko men dal men tawi fayda hidon yetti gollo ben jo'ini be hoore men naam hande bowa samba teddiname kander galle do e teddinama be men goto mo be teddini kander galle do wala hay goto mo be teddini kander galle do wala men haale tu yom men hoye men accutu men haale tu be men accutu jonno kambe kadi be ndar be maki bayo tawi onon tigi on ala men considère de fayda be watti men place ko wattu don men don parce que sina onon be yidi be sustamen yawade ka galle do be sustamen yawade a plus forte raison que be yawo mawbe men be no be wawata dum do be wawata dum do be watti men nyoogi ay si c'était jonno habbe dem sutame habbe comme fala ko yo wadu fere samba e bowa lianta ka galle do rabbe wobbe ko habbe do gollede da ko do misi Dramé hina ko ittame ka dewle amin wade dum donc on fala joni da wobbe ko yo be yaw kambe on voilà awa andi non ko dum minata toujours no wondirden do ni wo ko problème jigo yaltinta problème jigo fami
wo ko woɗaji go yaltinta waɗaɗi go maɗum ko waɗaɗi go yaltinta woɗaji go on andi min mi wolani min mi feetaka mi woni ɗo milan andi ko mi woni e guerde hande hina manti ƴettinimmi golloɓe ɗiɗo addi ka suuɓ ɗo hina maral silan waɗa piiji go mara ko innugol ko bewre on faami hilla waɗi taw ko hakkillantaw go'o ko adnan ɗo yo Allah okkan feere mi wallito kala aade ɓittiɗo tampuɗo e tawti kadi honɗum so yiiɓi ƴettiɓe mi addiɓe nder ɗo mi taw ko min tum wawata wondude e maɓɓe hara vraiment piiji gono toon ɗi wawa heƴude yam par ce que si tawarata ka goɗɗo goɓe wonno hareno on tigui maɓɓe waynodiri no few hay goto supportata no ɓe woniri ɗo ni on faami mais mi sikko yi onon kadi e hoore mon ɗo hina mantima ɗum marere jawdi jombininmi rewɓe tato ko saabu honɗum si a jombi debbo goto si o nananima piiji ɗin kala ko faalaɗa uttota ko mamone feere ala a haajatake debbo ɗimmo si a jombi ɗiɗo wa'iri noon a andi toujours Allah no wiya nayi on tigara no rewi heɓugol ko moƴƴi kon donc ɗum woni mi sake safe heno komi faala yon faamu ko ɓe ko mi addiri ɓe ɗo mi yurmira ɓe fi Allah ene laaɗa miɗo décide kadi ɗo yettude min naɓe way ene ɗo mi hokki o waɗire ni mi anda si ɓe wawa gérde mais ɗo lan andi o fila mesure mi sensibilise ɓe mi walla ɓe piijigo ellaji ɗiɓe duwa wadde ɗiɓe duwa ka wadde est ce que on faami donc fi maɓɓe on min nalde si ɓe yaltiɗo o taw sabbolan addi ɗo gollo kono noon ɓeɗo mi yettiri fi Allah ene laaɗa ɓeɗo yiɓe ɗo taw siɗɗo ma o yewi kema a yejjitata aduna ɗum andi ella ala ɓay ko noon faalira ɗon min jaɓi kono gorko ka jombi ɗiɗo o jombi tato o jombi nayi o ko lanno balɗe nangal ɓuttude ko mayde makko hare balɗe woɗɗi aɗon conseil ɗum gorko goto e jombuɗi no sabbelande onon ndaare no wawɗon hande yiyeɗen fof no présidente hari ɗon sendi ko innilan gorko kon ko innilan gorko kon gorko ko sendi gorko debbo gorko won capable je suis capable voilà je suis la woni ni kami wonɗo hay mi halfina hara ko lagine fop sape sa yiɗi ɓenda dargal ɓattike aya woɓɓe hiɓe jonna responsable e galle maɓɓe tawa fusi ɓe ɓokka ɗum ko mande dargal Allah no yiɗi kala ko halfinaɗa ya heɓu responsable ordonna très bien min si tawi ko fiiɗin piiji ɗon min nafi ɗum ndewlan horlude ma goɗɗum go min komi ɓiɗɗo gorko joni noon onon ko honno faalira wassalam simi tewti kon ɗo onon ko yiɗuɓe haala hande ko mbiyon ɗo ko motiviɓe wolugol voilà hanga heɓali ko ma timma o gorko joni hay ɓattuɗamo gundagol mo o doggete he gonga portojo ya quelque chose qui close he mais fondaɓen ko ndu waɗi so tawi woni ko iwɗo Fuuta on e so tawi ko honɗum waɗi Olami hakune yalla, c'est pas moi, c'est pas moi. C'est pas moi, hakune yalla, billahi nami. Olami, ko non de tout. Ange be periagal mangal. Kon nanguma.
ko nangilam ko nangilam ando yitni boye mabbe ara tawala do uktana go ko kuda do hakku malla misiko ay jona ya gal dana goldo ko dana gol acci billa an murmay lantum a yenna lantum wolna patron ko dana gol do to mi tawma mi explique na be ko kala ko wadde be peri gorko in awa man woloy awa be peri gorko awa acci ni wol non ko falla jam naccantama de acci non ka tigi tigi da yurmam ani kon ida yurmam ni samba wara la nyande go andi kon mi fala da andi do be moƴƴintinike do ka galle le ɓurti labitede ka si yimɓe ɓen bandiji ɗin si yii ko laba ɓe jiñay ɓayno hiɗa ande hiɗa hulredu simple masque boboɓe hulɓinima ɗo yaw inna patron o au lieu de babe maɓɓe ƴeɗɗo pinka hunkungu ɓe jogi ka suudu ga pinka au lieu de ɓe ƴettu ɗum ɗo ha ñande go ɓe fella ɗo goɗɗo yoɓe jonne kum an ko daroɗa ɗo sina ɗum hakkude ni Allah an omo moyni yiide ɗo a wartoto ara wara lan ɗo ñande go andi ko gonga ma boy anda mari boy hakkil fi pinkan kum il faut me donner le pistolet je vais garder ici si quelqu'un vient je vais allumer le feu dans le derrière wolam ko ɗum gonga ma boy ɗum ɗo tum gardata ko gonga ma ko ɗum watta ɗum ɗo tum gardata sifa lorɗo aɗo ni da si majinomi je vais engagé ka hundu ko direct oti yana aɗa ni ɗo arɗuɗa no gono waɗa ɗo maƴa mi engage joni no hara noon ɓayno na andi a hollinan solution na c'est pas toi ala a jonnan solution mina yawde waɗugol mbiya mi wona patron o net ɗum non en fotti wona he patron he wona habbila patron habbela noon ƴeɗa ko fimon ɗon woni les mensonges dans la vie. Dans la cour là, il y a trop de mensonges. Hakuni Allah comme on l'entend. On a beau wallo, doit nous donner mes joro, n'a pas comme solution. Beau wallo, plus grand menteur de la terre, en Conakry ici Guinée. Dans le cours là, on voit, il m'a donné un autre madame Ondoina, mais où donc pas bon ko felorni hakuni Allah wattane ina moƴƴa te montergo on wawi fenande makko ne yata balir wona enen haldani on ko min kon kono heɗo no abala bari Allah hekkira inde anden awa ko haddigal abbo andi mi andi ko haddigal ankari ko dargo gollu wolata bobo jaga abbo yanda no bobo wayi ko re no hakuna ade c'est nous qui est là on va goɗɗo wata ɗumannade hakkude men kono wonɗo goɗɗo wata yittade hakkude men hakkude yalla c'est vie a gaynima garawil mangi min sa gayni hande fenande fo sortotema ay an e min en signi hande kadi lande koye se ɓuɓɓotiga peelam non na ɗum a dole ɗo ka na ɗum kono min kadi beebinirta ɗo mi annasnoenam acci min arde wona lima ɗum en signi contrat en no traitiyagal fuɗɗike natugol ka nder kuuru nder on andi mi noddiri on ɗo en tato kenen e waɗay jokkerel nag e luttata tun e hawre ayi ko kafu ko Allah waɗiri ni yen hawtu Allah no wawno wadde min tun mi luttida e koto drame ma an tun luttida e koto drame kono sen guerde ni en etodiri ha marsali han waddi tataɓo e hina joni o sutanike nayaɓo joni welde nani yurmodire haala noon lan ko feƴƴin ɗon ko ɓaawo ɗo onon ɗo ɗiɗo on ara yewtude malgré que ko min woni jaaja mum hande na probléme on kono an janon a yewtali men ko feƴƴinɗa kon kono men haalirantama a yewtan on andi min jaadem mara me jaadem binta on ala maccande tan min emi sedrami fus men ala feƴƴin makko on andi ar boya yaneta ko ɗum waɗi da wara hoore ma ɓe bonni hiyam hande mon derrière et déranger mon
derrière ala ko mboy biro ndu sogolor o c'est que ñande yiɗa samba kan wo kanko o changata fes ade a selen yewti galle yewti andi min yewmi ro marama me famotirta ala bien m'aider ala accu hala non accu non hala non ara non ko dum wadi jippinano doyi doucement kon wadi c'est blessé fion c'est tombé là-bas tout de suite mon derrière est dérangé les os là c'est dérangé do ndala jakka mi goddum do wari mi famale kon les trois femmes là be no jodi mo be no bonni tonki mo be no bonni tonki patron dolu ko mo be je faire ino naade bandu mon no bar warunno joni ko sendi ko tonki mabbe ni woni do an kadi anda ko fewndi ka galle patron on sendino conci mabbe di min e joni no lankanko an kadi be nanno abola nan nada ko mako be nanno mi jonni an kadi ko mako do fo ambo ja yawata la ay linte ko di watti ko ila do ala oh what's adami ye watinda na sino je yes amba labete be balde kadi samba monena mun jara di beauté please ko ne Allah pada non doy passé ko andi ko do ara holorda ko fikat bordo titanano mbaɗa labaja ka honno e woyi waɗin samba voilà awa ɗo moƴƴi sofi lalli lamɓawo tan sofi la o waali kayna layɓugol ɗo on watto lamborna lallitinaɓe ɗo gol nande ɗi ɓorno ñara joni anani joni gol donc dani